فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان يطمثهن إنس قبلهم ولا جان دعاءك قدر جنغو غاندي بوندارن الله درنين إن شاء الله. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان إنني آيات درا بجولب دعاء چپن دي جوي انجي غوابا دم غوني إبراهيم جنگاني en jonta do en do tokko tafsiru man de ko modi be chappir aya jaman Allah tin do bangi do wi fihinna gasiratu tarfi ay woni har aljannaji didi woni har mudum ramma gite en be darata worbe janan be seyde worbe mabbe dum be kambe rewbe be ay fil jannatayn woni har aljannaji didi al mazkuratayn inna didi janguno den kenya her mudum do kongol waqila wiyama fihinna woni har aljannaji man ay walla fil furushi woni har bi'itte allati batainuha de cuudi dum mudum min istabragin wiyete lumci harir tekkude mudum gas wa gasiratu tarfi ko wiyete gasiratu tarfi bo nisaun dum rewbe go yaksurna absarahunna aw yuksirna absarahunna benen dammidi gite mabbe ala azwajihinna do worbe mabbe tan la yanzurna ila ghayrihim be darata tan worbe mabbe manaman dum be aljanna kambe bolwante hurul aynin kambe bolwante ayaka Allah ten do bangi do lam yatmithunna insun qablahum wala jannun ni jawmirawo bangi do wi rewbe sifabe be darata worbe se worbe mabbe do lam yatmithunna insun qablahum wala jannun mo be medai memego memrego gorko lattido mo ginnawol bebi adama fu medai mem gobe manaman dum rewbe perwa en ni Allah wadi be seybi be aljanna ben genditama gendal be mabbe gendal gorko be debbo banno wadata seyben man tan woda ko medi mem gobe to haado lam yatmithunna do modi bo wi damsu ko wete damsu wan do aliftidadu manaman hawrugo be debbo arande marrare arande o meda teego wa huwa nikahu bitadmiyati kanju wete teego hawtugo be mako nden dum wada batte tadmiya yiinugo yiyam wada hakkunde mabbe
nden wa huwa ma yakunu awwala marratin tutau fiha almar'atu o wi kanjum man kadi wiyete marrare arande nde debbo hawtete be muɗum o anda gorko manama nden wiyete ɓe nangimo jungo ay lam yujami'hunna qablahum yeeso worɓe ɓeeɗo ɓe Allah hittitani ɓeeɗo ande kawra be rewɓe ɓeeɗo woda goɗɗo meeɗi hawrugo ɓe maɓɓe ahadun goto goo qala muqatilun imam muqatilu wi li annahunna khuliqna fil jannati ngam kamɓe man ɓe tagama har aljanna kanjum waɗi kadi wala goɗɗo meeɗi memgo ɓe Allah teddiniri jeyaɓe muɗum hulɓe mo ha duniya ɗo ha kuji sare lahira ndani ka annahunna alyaqutu wal marjanu ni Allah wi sifa maɓɓe ɗo bo sifa maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe aya 59 o wi ka annahunna alyaqutu wal marjan anumma kamɓe her wodgo maɓɓe be laabgo maɓɓe bana hande jamde Allah teddini biyeteɗe marjan yaqutu be marjan shabbahahunna subhanahu Allah nandidini ɓe fi safa'il lawni her laabgo nonde maɓɓe ma humratihi hawtade e laabol man bo boɗewol ɗon jilli her ɗon seeɗa o nandidiniɓe bil yaqutu ɓato e jamdi latti tedduni ndi Allah teddini wiyete yaquturi wal marjanu be marjanu ɗum ɗo kuɗɗe ɗe ɓe nandi har haal ɓalli maɓɓe wal yaqutu modi bowi ko wiyete yaqutu huwa al hajarul marufu kanjum wiyete hayre andande ɗum kaye bana kaye diyaman ni ɗum lattoto kuje majum wal marjanu bo hajarun yukhadhu min al bahri marjanu man bo ɗon hoore ɗum hayre go howetende ha nder maaje ɓe gawoto ɗum wawi ɓe gurtina ɗum wa huwa al ahmarul marufu kañum wiyete boɗejum anda ɗum har yimɓe majum ngam ɓe andi ɗum ɗon ha guura maɓɓe ndani Allah cenɗo ɓangi ɗo wiyen aya 60 hal jazaa'ul ihsani illa al ihsanu kadi woodi ngenari mboɗenga poyna mboɗengana moƴƴinɗo kana waɗene mboɗenga kallinɗo bona nam huude be mako de fodde hallende mako ay ma jazaa'u man ahsana al amala fi dunya illa al ihsanu ilayhi fil akhirati wona ɓi adama kuuɗo kuugal bongal diga duniya ɗo wala ko war jortede se ɓe mboɗenga ha lahira man bo Allah war jortomo Allah wa e nder wajjatoɓe ha ɓe kuuɗe boɗɗe war jorteɓe ɓe boɗɗum ha lahira majum o wi fa hatani l jannatani aljannaji ɗiɗi bolwanaɗi ɗi jonte ɗin bolwanten jotta accu keñaji li ahli l fadli ɗum wodani yimɓe jam en darja assabiqina artuɓe li gayrihim tana muɗumen fil imani her imanaku kamɓe ɓeɗo kamɓe arti yimɓe fuu ha imanaku wa salihil amali ɓe kuuɗe boɗɗe kamɓe ɓe titana aljanna ka wa hum ala darajati ahli l jannati kamɓe wiyete ɓurɓe darajaji ha yimɓe aljanna fuu kamɓe ɓe wolwante her ayaje ɗeɗo aya 62 o wi wa min dunihima jannatani accu aljannaji ɗi bolwanɗen towɗi ɗi woodi aljannaji ko warata gayamaji har darja ɗi jottaki e araniman darja ɗum man o wolwanta jonta ɗo aya 62 ay wa min duni taynikal jannatayni o wi woodi ko wote gaye aljannaji bolwanaɗi caaliɗi ɗiɗo almawsufayni ciforaɗi bi sifatil mutagaddima ɓe sifaji kan ɗiɗi ɗi bolwanɗen jonta ɗo ay tahtahuma les maji bo jannatani aljannaji ɗiɗi ɗon ukhrayani goɗɗinon feere ɗiɗi liman duna ashabil jannatayni sabigatayni min ahlil jannati ɗo bo aljannaji ɓawoji bolwanaɗi jonta ɗi kanji man ɗi gonan ga e aljannaji artuɗi wolwanego min ahlil jannati ibde yimɓe aljanna ɗi bo Allah waɗi darja maji tokki darja artuɗi wolwanego ndani wa min dunihima jannatani ndani kani o wi sifa maji kanji bo aya 69 mudhammatani nam o wi aljannaji man ɗiɗi ɗo ɓaleji kurum ngam wodgo leɗɗe gonɗe har aljanna man ɗo hakkede mbooɗi ɓe lattago hande ɓokko ɓokkowol man ɗo ha warti bana hunde ɓaleere ta laari a ewi gese majum ɗo min shiddati khudratihima ngam satugo lattago leɗɗe man ɗe jari ha ɗe lattake ɓokko ɓokkoje ha warti bana ɓalewol tarahuma a yiyan leɗɗe aljannaji ɗo manaman leɗɗe gonɗe ha ton ɗo fi ra'il ayni ha giɗɗe gite maɗa kam gadis waddata bana aljannaji man leɗɗe muɗum ɓaleje amma asli bo leɗɗe man ɓokko ɓokkoje banno goɗɗo yiɗata yigo keccol
non man ɗo non ɗum sifa sifa aljannaji majum ndani mudhammatani nden o wowi fihima aynani tajriyani aw fihima aynani naddakhatani nam ɗum darinoɗen no nam fa bi ayi alai rabbikuma tukadiban aya kaka ɗo tokki ɓawo aya garka fo fa bi ayi alai rabbikuma tukadiban moƴƴe ɗe jawmirawo ɗe waɗa ɓe cappake en kadi bo ha ɓe janga ayaji man gaɗen yeeso inchallah konngol allah cenɗo fihima aynani naddakhatani aya 56 waɓa ɗum jangete nanen ɗum inchallah ɓawa ɗon ko en tafsiru man nam فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان إن تيدا بآيات درا بجول الله تلي بني دوي فيهما عينان نضاختان ونها الجنة من ديدو شوف ديدي دوغوجي ديدي ديام فاجيتي توار مودوم كويت النضخ مودي بوي كويت النضخ من دو نضاختان دو أي فواران الماء شوف من ديدي فو ديدي دوغان ديام ديدي فاجيتو بين ديام بسمبه من العين دي شوفي والمعنى كويت معنى من أن في الجنتين المذكورتين عينين فوارتين ونها الجنة دي بلوانا دي باو جدو ونها المودم شوفي دي دوغوجي دي امبورتو هر مودم بسمبه فوار بمعنى دي امبورتو بفايدتو بسمبه ndani do fu dum moƴƴede Allah moƴƴani jeyabe mako rentibe ko hadi be har duniya do be kuuyi umroje bo podde ko be mbaawi ha be jeeyi be tawimo dum man Allah teddinirtabe ndani aya 56 ko e jeweedi daba fihima aynani naddakhatani fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban de moƴƴe jawmirawo pewnoton onon bibbe ginnaji be bibbe adama en nden o wi fihima fakiyatun wa nakhlun wa rummanun o woni har aljannaji man fonkalloji be dibinoje be rummanun koje dum man furun don hatun Allah teddiniri jeyabe mudum be do be kudde de didi o wi khussata ko wadi hande kudde de kertora har bolide nakhlu be rummanu do o dum hertora ma her bolide ko wadi limazidi husnihima ngam kanjum man worgo majum don besdi do nuttudum har kuje godde kad ko yeta fonkalloji man wa kasrati naf'ihima be nafakka ko woni ha dibinoje be rummanin koje do nafakka man buran ko woni ha ande fonkalloji goddi fu mudum te en dardi o bin nisbati te en dardi ila sa'iril fawakihi te en dardi dum be fonkalloji luttudum ko nyamete bawo nyamande mawnde ko jakkete kam pat nden kam dibinoje man do be rummanin koje man kanjum burata hande margo faida ha ban hokkata faida ha bandu bi adama ndani nden Allah ten do fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban de moƴƴe jawmirawo pewnoton onon tagale de didi bibbe adama be ginnaji nden o wi fihinna khairatun hisan nder aljannaji man do kadi bo wodi rewbe lattibe wodbe marbe khairu al khairatu umodi boy ko wete khairatu man hiya zawatul fadli kambe rewbe marbe darja minan nisa'i de rewbe dum wolwana khairatul akhlaqi
woda gikku en jamum hisanul wujuhi woda geece en jamum ɗuman wiyata kanjum fihinna khayratun hisanun fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban kadi moƴƴe jawmirawo ɗe moƴƴi dow moɗon pewnotun onon ɓiɓɓe adama en jinnaji ko waɗi noon man pewnotun moƴƴe jawmirawo aya 51 hurun maksuratun fil khiyami ɗo sifa rewɓe majum o wi en fihinna khayratun hisan ha ɗo bo wi hurun maksuratun fil khiyami kamɓe man hurul ayni en feeco gite man hande feecago maje na peecol kallugol ɗe lorɗe ɗe daneje ɓalewol ɗon har maje ɗum wiyete sifa debbo lattiɗo ɓurduɗo fil khiyami ɓeɗen nder leymaji ɓe gurtatako ayi mahbusatun ɓe faddaɓe ɓusirna kamɓe ɓe rammiɗinama ala aswaji hinna dow teriɗiraɓe maɓɓe tan ɓe allah titani ɓe fala yuridna gayrahum ɓe giɗa worɓe ko luuti worɓe maɓɓe ɓe allah titani ɓe wagad wasafa nisa aljannatayni sabigatayni hakika jawmirawo sifani en hande rewɓe ɓe aljannaji artuɗi calinoɗi ɗin bi annahunna gasiratu tarfi kamɓe kam ramma guite en ni no ɓe darata ko luuti worɓe maɓɓe ndani fa hiya ala manzilat kanjum man ɓurata hande darja har rewɓe fuu min haulayi dininta ɓeeɗo almaskurati innaɓe ha aya ka ka janggueten jotta ɓeya kam o sifiɓe be gasiratu ɗarfi ɓe darata ko luuti gorko maɓɓe o oy fa hiya ala manzilatin kañum man fa hunna kadi fa hunna ala manzilatin kamɓe ɓurta margo darja ɓaŋika ha rewɓeji min haulayi dininta ɓeeɗo almaskurati innaɓe jonta ha aya ka gonduɗen fi hadihi l ayati her aya ka gonduɗen tedduka kam qila wi'ama alkhaymatu kadi koggol mako alkhiyam ɗo alkhaymatu ko wiyete khayma man ɗo o wi khayma man ɗo min khiyamil jannati nder laymaji ɗi aljanna na layma hon kon duniya durratun mujawwafatun kañum man ɗum durrori lattiɗi gaɗaɗi bana cuuɗi kadi maran ɗum hande her nokku goɗɗo wonata ni allah teddiniri jeyaɓe ɓeɗo ndani fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban nder moƴƴe ɗe ɗe jawmirawo moƴƴani on pewnotun onon ɓiɓɓe adama en ɓe ginnaji ni allah cenɗo ɓaŋiɗo o wi aya man ka 74 bo o wi lam yatmishunna insun qablahum wala jannun meeɗa men go rewɓe ɓe yeeso hande ɓe allah titani ɓe insun ɓi adamin kojo qablahum yeeso worɓe maɓɓe ɓe allah titi wala jannun wala hande ginnawol memi ɓe taqaddama tafsiruhu modi booɗo o wi en kandinide tafsiru man nane ɗo ɗon o lortanta ko masala majum kadi ɗa ɓawa ɗum kadi o waddi aya 9:9 nam to ɗum janggueten yo do aya 9:9 ɗum janggueten ɓaɗen yeeso nam متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم نهاية السورة en ceeda be ayaji derraɓe allah cenɗo o sifi ha nder aya ɗo aya 9:9 o wi jeyaɓe allah lattiɓe laaɓɓe ɓe ɓe allah hokki teddiniri be hande moƴƴere janguɗen ɗe muttakiina alhaali maɓɓe ɓe ɗettugi ala rafrafin khudrin wa abqariyin hisanin arrifrafu ko wiyete rafrafu man ɗo albusutu ɓeɗen mbaali dow be'itte hande be'itte laaɓɗe mawɗe boɗɗe wa qila konngol ɗiɗaɓol bo wi darbun min asiyabi lkhudri kañum man ɗum nonde her lumce lattiɗe ɓokko ɓokkoje kala hande nonde fuu ɓawo danewol kam hunde ɓokko ɓokkore ɗum ɓi adama ɓurata yiɗgo laargo ɗum man ɗo konngol ɗiɗaɓol wi ɗum nonde her lumce lattiɗe ɓokko ɓokkoje ɓeɗon mbaali dow maje tuugi dow maje wa abqariyu bo kanjum wiyete hunde ɓurdande wodgo hisanin boɗɗo o sifi ɗum o abqariyin hisanin al abqariyu modi bo wi ko wiyete abqariyu alzarabi kanjum wiyete be'itte wa tanafus ɓe fuu ɗam fasa bi mana be'itte lattiɗe boɗɗe almuwashiyata gaɗanade hande ɗe pawne dow muɗum ɗum wiyete atanafusul muwashiyatu wal abqariyu e ko wiyete abqariyu bo indel arabi ha arab en o wi
kullu jalilin fadilin kala hunde lattinde teddunde lattinde wonde fakhirin mana man farninde min arrijali ɗiɓɓiɓde worɓe ɗo ka to ɓi adama en bana gorko o wi lattiɗo hande ɓe tedduɗo fakhirin parniɗo wanni sayi ban har rewɓe bo non awil ashiyayi walla o wi abgaru bo mawdi'un tas'umul arabu ɗum nokkure gonde arab en aƴata annadil jinni ɗum nokkure ginnaji ɗo ɓe mbiyata abqaru thumma nasabu ilayhi kulla shay'in ɓawo ɗum ɓe lenciti kala hunde fuu ta'ajjabu min hisqihi nde ɓe kayɗini her hande ƴoyre muɗum wa jawdati sun'ihi ɓe wodgo hande sifa kuugal muɗum ɓe mbiya wa quwwatihi ɓe hande sembe muɗum ɓe mbiya abqari to ɗum goɗɗo ma mbiya hada abqariyun to ɗum hunde noon bo latti wonde bo mbiya abqari ɗo arab en ko e ɗum ha hunde nde ɓe lenciritta nokkure nde ɓe lenciritta ɓe nde ɓe aƴata ɗum nokkure ginnaji ɓawo ɗum ɓe lenciri dow kala hunde lattiɗe ɓurdude wodgo fuu ɓe mbiya shay'un abqari walla bo hada rajulun abqariyun manam on ɓurduɗo har sifaji ɓe cuusal ko nande e muɗum ɓe caahu ɓe mbiya abqariyun dani aya capanɗe jeeɗiɗi e jeetataɓa ragare surawol ngol ɗo allah cenɗo ɓaŋiɗo wi tabaraka smu rabbika dil jalali wal ikrami dani moƴƴo jawmirawo maɗa ɗe ɓesdake ɗe guidake jeeyaɓe maako kanko jawmirawo cifreteɗo be hande mangu jawmu jalal teddungal wal ikrami e teddinki jeeyaɓe muɗum lattiɓe huuɓe kuuɗe boɗɗe fuu o teddiniraɓe be saare nde o waɗi aljanna lattinde saare jeeyaɓe huuloɓe allah ceniɗo nda ɗum wiyete nihayatu sura ragare surawol ngol ɗo ngol gondude suratul rahmani ndani tottoro en ɗon dara seeɗa ha surawol ngol ɗo garangol yeeso idha waqa'atil waqi'atu ngam ñalumare jum'are gonɗen janggen ha magol seeɗa accen noon si jawali to allah hoddiri inchallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة دوما بني إبراهيم جنغانتين دارين أكادين إن شاء الله نعم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم انتدى بآية درى بجولبه إنني أرى سورة والغولو سورة الواقعة مودي بووي مكية مكة والجيب دونيلا دو الله صلى الله عليه وسلم وآياتها آيات جنگل مريبو 96 آيات جاپان جويني جيغو ndani to gangol surawol ngol tartibu magol ha suraji qur'anu diga suratu jiido ha bagara ha waddugo ɗo ngol ɗon mari ragam capanɗe joyi e jeego ni ngol woni ar tartibu suraji diga bagara ha wardugo walla bo diga suratul fatiha ha wargo ɗo aya capanɗe joyi e surawol capanɗe joyi e jeego waɓol ndani ngol tartibu magol bismillahir rahmanir rahim إذا وقعت الواقعة توني درنغال دركة إن بيان الله تنلو بانيي دو آية نقول كبو إذا زلزلت الأرض زلزالها روفو دراغو درنغال من مانا من الواقعة كويت واقعة مودي بوي اسم للقيامة دم إندي نيلو مار درنغال كالآزفة بان الله أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة
azifa man bi mana ɓaɗitago mana man kañum ɗum wiyete fotan kalkal be alwaqi'a wa gayriha tana muɗum nden o wi ha aya ɗiɗaɓa laysa li waqatiha kadiba woda to ñalumara tande ukkake wala ko fewnata nde ay la yakunu inda wuqu'iha takdibun wakkati ukkago darngal ɗo woda yonki fu fewnata hande ukkago wakkatiyel majum ngel ɗo wal waqi'atu huna modi boy ko wete waqi'a man ha nokkure nde hiya nafhatul akhiratu kanjum wiyete fufande nde israfilu fufata her luwar ragarere kayre wiyete waqi'atu ukkago darngal man waɗi fa ida waqa'at toni fufande nde waɗi nde ukkake indal basi wakkati ummugal lam yakun hunaka takdibun biha aslan woda hunde fu fewnata hande ukkago wakkatiyel ngel ɗo aslima woda hande pewnowo ɗum ndani o wi ha aya tataɓa khafidatur rafi'a mana man ñalumare nde to nde ukkake kayre man nde townan yimɓe woɗɓe bonde lestinan ɗum warta yimɓe mere ay khafadat aqwaman ñalde man nde to nde waɗi kayre man nde lesna yimɓe kanu lattinoɓe fi duniya ha duniya ɗo marfu'ina kamɓe wiyete towɓe marɓe darjaji no wa humul kafaratu kamɓe wiyete heferɓe min ahalil jahi marannoɓe alhorma ha duniya ɗo wal fasagati ɓe fasiki en min ahalil manasibi maranɓe darjaji har kuuɗe har ardule walgina marannoɓe jeydi ha duniya ɗo kamɓe pat ɓe garta hunde mere ñande majum wa rafa'at aqwaman ñalde man nde ida waqatil waqi'atu man to nde waɗi nde ɓanta woɗɓe bo kanu lattinoɓe fi duniya ha duniya ɗo mamurina jaalaɓe wirnaɓe bana hooyi a nastini goɗɗo nder ndiyam ha moɗimo ni ɓe gonno min ahlil imani e yimɓe imanaku ɓe bo allah ɓanta ɓe ñande majum ndani e ndey ɗum waɗata ida rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassan fa kanat haba'an mumbassan wa kuntum azwajan salasatan aya nayaɓa allah wi ida rujjatil ardu rajjan ay turajju kama yurajju assabiyu fil mahdi lesdi ni ndi dimbete bana ɓinguel ɗo woya ha dada muɗum ɗon dimba ɗum ha o de'ita dow be'ittede bambare mako hatta yan hadima ha lesdi man fu ndi yibba kullu ma alayha ko woni dow maari pat yibba lesdi ni ndi dimboni ha kala ko woni dow maari fu yibba daratako wa yankasira kullu shay'in min aljibali ko woni latti koseji ko woni dow lesdi man pat ɗum yewa ɗum warta hunde mere warta maroga mere wa gayriha e tana muɗum wala ko luttare dow lesdi ɗo dari mari hande darago dow lesdi ɗo abadan to ñande man to banni waɗi kadi wa bussatil jibalu bassan al bassu o wi al fattu koseje bo petama garti hunde mere yugalu bassa shay'u idha fattahu bassa shay'a idha fattahu hatta yasira futatan mana man wi'e ha wolde arab en bassa shay'a goɗɗo o sampiti hunde idha fattahu to sampitinde hatta yasira hande latto futatan feere feere peton ɗum latto kuje feere feereje ɗum latto hunde na hawtude bannonde wonne nane ndani to non man waɗi fa kanat haba'an mumbassan koseje man ɗe latto ɗum collaje mere bana hande budire ay gubaran sollare mutafarrigan sankitinde muntashiran sankitinde kalladhi yakunu fil quwwati ka hay'atil gubari banno giyata ha finerti suudu maɗa ɗo man woodi kuje natto jeylinage nasti a yiyan kukon ni banni asaman man koseje tammi wartugo ndani ɗum ɗo fiira hakkude saman e lesdi nden allah wi ñande man kadi aya jeeɗɗaɓa ɗo wa kuntum azwajan salasatan on lattoto kadi onon ɓiɓɓe adama en mana man none tati feere feereje ay asnafan none salasatan tati ndani allah cenɗo ɓangi ɗo ni ɓe cendoto gaɗa geɓe tati ñande man aya jeetataɓa fa ashabul maymanati woodi ɓen lattiɓe hooƴoɓe ɗereji mum ɓe juuɗe ñaame ni allah cenɗo wi ma ashabul maymanati hunde nde andinma yakeje ɓe jaɓoɓe ɗereji ɓe juuɗe ñaame ɗo ni darja maɓɓe hayɗin yakeji maɓɓe ay ashabul yamini kamɓe wiyete jaɓoɓe ɗereji ɓe juuɗe ñaame wa humul ladina kamɓe wiyete ɓe kañum yukhadu bihim datal yamini ɓe koƴire gal jiha wakkere ñamre allah waɗa ɓe malaika en koƴoɓe gal wakkere ñamre ilal jannati jara ɓe ha aljanna ay ayu shay'in hum fi halihim wa sifatihim mana man hayɗin an nanan ɗo
ɗume wiyete hunde nde latti halwol maɓɓe e ɗum wiyete sifa maɓɓe ndani ha hokka en sifa maɓɓe ɓe kam en nani Allah hooƴaɓe gal wakkere ñamre ɓe nastine aljanna nden aya jeenaya baba Allah wi wa ashabul mash'amati woodi ɓe hande wakkere nande bo kotirte ma ashabul mash'amati hunde nde hunde hayɗi ni hande ɓeɗo bo lattiɓe jaɓoɓe ɗereji ɓe juuɗe nane alladhina ɓen yukhadhu bihim hooƴeteɓe nangirteɓe zata shimali ɓe koyre wakkere nande ila naari ha yite jahannama e Allah ren en yite jahannama e nden yeɓre tataɓre goo ɗo kam geɓe ɗiɗi nden yeɓre tataɓre ha aya sappo oɓa Allah wi wassabiquna sabiquna ndani assabiquna wiyete ko wiyete sabiquna kamɓe wiyete daddattirɓe artoɓe ilal imani ha imana ko artunoɓe nuɗɗingo annabijo wal jihadi kamɓe jeeyi jihadi fi sabilillah ha dina Allah daro wat tawbati kamɓe hande jaawi tuubir Allah ceniɗo koɓe kuwanno har kefera ko ɓe gonno ɓe garti har islama wa amalil birri ɓe daɗɗe bo har kuuɗe mboɗenga fo kamɓe ɓe humu sabiquna ila rahmatillahi kamɓe wiyete daɗoɓe yareteɓe ha hinne Allah ceniɗo Allah wa ende jama'ara majum Allah wi ulaika almugarrabuna aya sappo e go o waɓa ha surawol ngol ɗo ulaika almugarrabuna ɓeɗo siforiɓe sifaji ɓeɗo kamɓe wiyete ɓaddinaɓe ay almugarrabuna ila jazili sawabillahi kamɓe ɓaddinaɓe ha ɓurɗum wommugo ɗuɗgo mbar jari jawmirawo wa azimi karamatihi ɓe tedduɗum hande ballal maako karama maako ko Allah hokki ɓe ndani Allah cenɗo ɓaŋiɗo wer aya sappo e tataɓa dow maka jangueten sullatum min al awwalina wa galilum min al akhirina nam fi jannati naimi kamɓe ɓe tabiti aljannaji ɗi nema ɗi Allah siriyani jeyaɓe muɗum ɓe huloɓe ɗum Allah ci annabijo min wi sallallahu alih w sallama aadda allahu li ibadi lmuttaqina fiha ma la aynu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar Allah siriyani jeyaɓe ma ko huloɓe mo wo har aljanna ko yitere meeɗa yiigo ko nofuru meeɗa nango nden meeɗa dogga dow ɓernde ɓi adama ni fota be ko woni ha aljanna ni ne laaɗo Allah wi alayhi salatu wassalamu Allah wat en nder yeɓre majum nam اقرأ سلة من الأولين ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما إن تدا بآية درابة الله تنيدو بنيدو ورآية سبو إتتبا سلة من الأولين وقليل من الآخرين السلة مودي بوي كويت سلمان الجماعة جماعة التي دن لا يحصر عددها دليم قلمودم واوتا لميغو هافا مني بپوتي والمراد كمويا ببولله بالأولين آرتو بها آية دو هم الأمم السابقة كم بأماتو جي آرتو نودي من لدن آدم دقاء النبي آدم إلى نبينا صلى الله عليه وسلم النبي جمن عليه الصلاة والسلام دو مويا بسلة من الأولين وقليل من الآخرين
her aya sappo e nayaba ɗo o wi ay min hadihi l ummati famarɓe hande her ragare en her ummatore nde ɗo wa summu qalilan ko waɗi ummatore annabijo nde ɗo wi binnisbati en dardi ila ma kana qabla man kana qablahum ɓen artunoɓe ɓe kam te en dardi nun ka en tawan ɓeɗo kam famarɓe wa hum kathiruna ɓeya bo ɗuɗɓe li kasrati l ambiyai fihim ngam ɗuɗgo annabo en ɓe allah neli her jama'aji ummatoje majum wa kasrati man ajabahum te en dardi bo ɓen ɗuɗɓe jaabiɓe annabo en majum artunoɓe ɓeɗo ɗo konngol wa qila konngol ɗiɗaɓol wi almouradu ko muuya kasratun min awaili ummati min awaili ummati muhammadin wato kasratu ɗuɗgo min awaili aran en ummati muhammadin ummatore annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallama wa galilun min awakhiriha ɓe famarɓe her ragare lattiɓe ragare har wonɓe ragare ummatore annabijo majum wa hada nda o wi ɗo bi khilafi ashabil yamini ko luuti jamɓen jaɓanɗe ɗereji ɓe juuɗe ñaame kama yaati bando tammi warango en ayaje garanɗe yeeso fa innahum kamɓe ɓe sullatun min al awwalina wa sullatun min al akhirina kamɓe man ɓe jama'are ɗunde her hande aran en wa sullatun min al akhirina ɓe jama'are ɗunde bo min al akhirina ragare en bo fala yamtani'u o wi haɗatako an yakuna fi ashabil yamini har ɓeɗo jaɓoɓe ɗereji ɓe juuɗe ñameɗe ɗum haɗatako min hadihi l umma ɓe gona ha ummatore nen nden man huwa aksaru min ashabil yamini ɓe latto hande ar ummatore annabijo nen nden ɓen lattotoɓe jaɓoɓe ɗereji ɓe juuɗe ñaame min gayrihim her dinide tana maɓɓe haɗata lattago har ummatore annabijo nen nden latto ashabul yamini man ɓuran ɓe ɗuɗgo har ummatoje calinoɗe ndani fa yajtami'u o wi kadi mooɓo min qalili sabiqi hadihi l umma her famarɓe artunoɓe her ummatore ndeɗo wa min sullati ashabil yamini ɓe jama'are jamɓen jaɓoɓe ɗereji ɓe juuɗe ñaame min ha her ummatore nen nden man yakunu ɓen lattotoɓe nisfa ahlil jannati ɗum hande ɗum riwatako ɗum haɗatake ɗum latto kamɓe man ɓe kawta ɓeɗo ummatore nden nden aran en mum ɓe ragaren mum kawta latto ɓe reeta ɓiɓɓe aljanna fu muɗum ɓe latto reeta ko gam ɓeya ɓurto ɗuɗgo halimgal bo faqad qala annabiyu sallllahu alayhi wa sallama o hokki dalilaru toon o wi hakkikane laaɗo allah wi li ashabihi sahabo en mako o wi ɗum innino min annabijo la arju wallahi miɗa tammo an takunu nisfa ahlil jannati miɗen tammo lattoɗon onon ummatore am ndeɗo onon wiyete reeta ɓiɓɓe aljanna fo muɗum ɓe ɗuɗgo ummatoje ɗe calinoɗe ɓe annabo en ɗuɗgo annabo en her maɓɓe ɓe nelaɓe fuu man ummatore annabijo waro reeta fuu reeta kañum hoata reeta nastoɓe aljanna ndani allah waɗende jama'aje majum o wi ala sururin mawdunatin ɓeɗon goni do hande argaje leece lattiɗe towɗe ay cañaɗe almawdunatu almansujatu kañum wiyete cañaɗe bi qutbani zahabi ɓe hande looci lattiɗi ɗi kanŋiri ɗum angaje ɗe gara na looci mere looci meɗen ande lattiɗi leɗɗe ɗo wa qila mushbakatun biddurri kanje man ɗe gaɗanaɗe pawne ɓe durruri wal yaquti ɓe yaquturi jamɗe lattiɗe dime wa zabarjadi ɓe zabarja duuri ɗum sifa argaje ɗe gara muttakiina alayha mutagabilina ɓeɗon ha do argaje ɗe ɓeɗe titotiri gam ɓiɓɓe aljanna wala daranɗo hoɓɓudu oya hande wodgo jonde sey to on fu on ɗon dartira ɗum wiyete jonde wonde na oɗo hokkiti oya hoɓɓudu ndani ayi mustaqirrina ɓeɗe tabiti ala sururin do argaje muttakiina ɓeɗon hande ɓeɗe tuugi alayha dow maje mutagabilina ɓeɗon titotiri la yanzuru baduhum gafa badin yoga maɓɓe larata hoɓɓudu yoga ɗum wiyete belɗum ha jonde ndani o wi aya 15 ban hal wolgo ɓen goni golɗo yatufu alayhim wildanun mukhalladuna derke en noon allah waɗi ɓalli derkeji o tagi ɓe aljanna toon ɓen man jaggano ɓiɓɓe aljanna nastuɓe aljanna ayi yatufu alayhim ɓettaro dow maɓɓe wildanun ɓikkon mukhalladuna dumneteɓe ɓe mayata almana ko wiyete mana man yaduru hawlahum ɗottaro kombi ɓiɓɓe aljanna ɗo lil khidmati gam jagganago ɓe gilmanum sukahon gilmanum lahum suka en maɓɓe ɗon taro dow maɓɓe la yahramuna derke en ɓe allah waɗi sifa ka kamɓe man ɓe nayiwata
wala yataghayyaruna ɓe cañjata ko ɓalli maɓɓe nde fu ɓalli man ɗon ɗigguɗi non noon qila wi'ama wa hum wildanul muslimina woodi konngol nder konngoli modde ɓe wiyata ɗum ɓiɓɓe julɓe maynoɓe man diga famarɓe man ɓen Allah waɗi wartiriɓe ha aljanna ɓe gaɗa ɓe jaggano hande ɓeɗo lattiɓe ɓiɓɓe aljanna ɗo konngol wa qila konngol gongol bo wi hum atfalul mushrikina kamɓe man ɗum ɓiɓɓe heferɓe maynoɓe diga pamaraku woho dani ɗo bo konngol wala yabudu an yakunu makhluqina fil jannati lil qiyami bi hadhihi al khidma modi bo o wi o sappoto konngol nder konngol o wi daynata ko an yakunu ɓe latto makhluqina ɓe tagaɓe ha aljanna man ton fil jannati aljanna ton lil qiyami ngam ɓe darano bi hadhihi al khidma ɓe jaggol ngol ɓe jaggano lattiɓe ɓiɓɓe aljanna ɗum bo riwatake ɗum daynatake ha rayuji dani ɓeɗo taro do maɓɓe be ɗume bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'inin la yusaddauna anha wala yuzifun ni Allah cenɗo ɓangi ɗo wi ɓeɗon jogi har dow maɓɓe ɓeɗo taro bi akwabin al akwabu ko wiyete al akwabu o wi hiyal qidahu kanjum wiyete tummukon al mustadiratu tari ko al mustadiratu al afwahi kon kunduɗe muɗum ɗo taari allati la adana laha ɗum wala nam la adana laha ɗum wala hande noppi manaman ɗum wala kunduɗe wala ura man ɗum maray kunduɗe har ko faccirtere muɗum wal abariqu ko wiyete abariqu bo hiya zatul ura ko mari kunduɗe wal kharatimu be hande be khurtum man kanjum wiyete hunduko har hunde wurtorto wa kasin min ma'inin nden ɓe dokke bo kaasu to en nani kaasu haaluga arabiya manaman tummugel kewgel giya walla berru hendu giya mbeta kaasu ay min khamrin jariyatin min al uyuni idde giya doggojam har coofi biyaɗigo nam la yusaddauna anha wala yuzafuna ɗon yeeso man ɗo wara yeeso nam har wol ngol ɓe goni dow muɗum ngol allah wi la yusaddauna anha ngam sababu yargo giya kaɗo ka aljanna ka kanka man ka waɗata hoore maɓɓe naawa banno giya duniya ay la tatasaddau ru'usuhum min shurbiha koye maɓɓe miilatako ɓe matata nawral ko'e her yargo giya ka aljanna wala yusifuna nden ɓe guykata bo ay la yaskuruna ɓe guykata fa tadhabu uqulum sakko hande hakkiloji maɓɓe natta ɓe wuykugo giya ndani wa fakihatin mimma yatakhayyaruna allah hokkaɓe bo fonkalloji ko ñamete ɓawo ñamande mawde ɓawo ko ƴakkete kam pat allah hokkaɓe none feere feereje ay yahtaruna koɓe giɗi kamɓe koɓe cuɓata wayantaguna ɓe cuɓta atayibahu ko ɓuuri welgo nder kuɗɗe majum ɗum man allah hokkata ɓe wa lahmi tayrin mimma yashtahuna nonnoon allah hokkaɓe kucele ko latta colliɗi ɓe giɗi sondu ɗo fiira noon to numi o yiɗi sondu majum ɗum warano ɗum ñamdu timmidindu yeeso maako wa huwa afdalu min gayrihi min alluhumi manaman kucele ɓe lattiɗe ɗe colli ɗo kañum ɓurata har tana muɗum her kucele kam pat kucele colli man koye ɓurata welgo wa aladdu ko kañum ɓurata welgo ndani mimma yashtahuna de koɓe cuurete ɓe dokkete mimma yatamannawnahu koɓe geloto wa tashtahihi anfusuhum nafsuji maɓɓe miiloto giɗa her muɗum ndani accuɗon bo allah wiyer aya no gasa ɗiɗaɓa wa hurun inun allah hokka ɓe rewɓe lattiɓe hurul ayni en ay nisa'uhum hurun in rewɓe maɓɓe lattu hurul ayni en wooda gite en woɗɓe gite man bo boɗɗe lorde bo boɗɗe wal huru ko wiyete huru man wal hawaru fil ayni ko wiyete hawaru fil ayni har yitere ɗo shiddatu sawadiha shiddatu sawadiha manaman ɓalewol gite man ɗo latto ɓuran satugo ɓalugo wa shiddatu bayadiha non hande satugo danewol bo kañum bo danewol lamgol tallun wal inu bo wasi'atul a'yuni ko wiyete in ha aya ɗo manaman ɓe feeco gite en gite lorde amma boɗɗe danewol be ɓalewol fuu nder wakkati goto ɗum wiyete ɓurdu ɗum har sifaji rewɓe ɓiɓɓe aljanna ɓe allah hokkata ɓe o nandi din rewɓe man ɗo ka amsali lu'lu'il maknuni ɓe nandi bana lu'lu'uri ndi meeɗay memego be jungo daga wurtago wajawujo mum ni banno sifa mum woni al lu'lu'ul maknunu ko wiyete kanjum huwa alladhi lam tamassuhu al aydi kanjum wiyete ko jungo meeɗay memgo ɗum wala waqa alayhi al gubaru
sollare bo meeɗa min goɗum dani fa huwa ashaddu ma yakunu safa'an kañum man ɓurata hande laabgo laaɓol caatugol marata hal harwol ngol ɗo diga memaka shabbaha bi nisa aljannati allah nandi dini be hande be luulu uri ɗo ɓe ɓiɓɓe aljanna rewɓe aljanna fi bayadihinna hen rannugo maɓɓe wa husni alwanihinna be wodgo noone maɓɓe wa safa'iha be laabgo noone maɓɓe ko waɗi o wi jazaan bima kanu yamaluna ase ɗum mbar jaari ko ɓe latti ɓe ɗowanino allah ha duniya ɗo kuuɗe maɓɓe boɗɗe ayi yufalu bihim dhalika huwoɓe ko wi'a ɗum ɗo huwoɓe kamɓe ɓiɓɓe aljanna kulluhu kala muɗum dil jazayi ngam warjago ɓe ala amalihim dow kuuɗe maɓɓe allah wi la yasma'una fiha lawan wala tasiman ha aljanna man ɗo kadi ɗum laamu timmidingu ɓe nanata ha toon bolle langaw bolle mere bolle kalluɗe nanatake wala tasiman nden bolle hande gaddande ha yara ha zunuba bo wooda ha toon chatman wala felore wala masaman wala zunuba ko waɗi li annaha laysa fiha ahadun yatakallamu bima fihi ismun o wi gam aljanna ɗo wona ha maka goto goo bolwanɗo bolle gadanɗe jarande ha zunuba illa qilan salaman salama sey ɗum nanete aya no gas e jeego waɓa o wi illa qilan sey konngol salaman salaman kalimatu salaman ngol salamun qawlan min rabbirrahimi ɗo sey kanjum ɓe nanata ay illa an yaqulu koynaɓe mbiya salaman salaman jam jam ɗum woni her maɓɓe yuhayyi baduhum badan bisalami yoga maɓɓe sana yoga silmino do yoga bisalami be silminago ngoɗo ɗum man wiyete ɓiɓɓe aljanna ɓeɗo allah waɗ en nder yeɓra majum fodde nde kenitoroen ɓe mara ha tafsiru ñalumare hande so jawal to allah hoddiri hawrugo men en koccino boniɗe nane ɗo jumare ɗum wakkati ɓilliɗo yimɓe maran hande cukleji ɗuɗɗi kaɗen ha ɗo kadi inchallah allah fondu en e sawaba allah waɗ en nanaɓe konngol bongol hutiniɗoɓe be magol wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin amma ba'du en koyino keña fasluwol sappoɓol al imanu bil yawmil akhiri nuɗɗingo ñalumare ragarere en koyi aran muɗum seeɗa ha en gari ha dalilaji cottinadi ha deftere allah be sunna annabijo ko tabitinta ñalumare darangal nde woodi nde waɗan fakat ɗum man ɗum ayaji jurgari her man hadiseji annabijo ɗuɗɗi gari ha ɗo ko en seeɗa her majum be larango ñalde meɗen al adillatu naqliyatu dalilaji cottinadi her deftere allah ceniɗo wiyete qur'anu aranol man o wi ihbaruhu taala an dhalika fi qawli allah cenɗo biɗo en ɗum ñalumare darangal ɗo mana man ɗum waɗan o biɗo en ha bolle mako garanɗe ɗo allah wi kullu man alayha fanin kala ko woni dow lesdi ɗo pat tammi reego mana man kala ko woni dow lesdi pat tammi maygo wa yabqa wajhu rabbika lutta zati jawmirawo maɗa zul jalali jawmu hande teddugal wal ikrami e teddirki jeyaɓe muɗum lattiɓe hande woɗɓe ha suratul rahmani aya ka wari arrahmanu ngol jangoɗen nane ɗo wa fi qawlihi warir kongol allah ceniɗo wa ma jaalna li basharin min qablika al khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khayri fitnatan wa ilayna turja'una ni allah cenɗo ɓaŋi ɗo wi kullu nafsin kala nam